weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ferlo ɓundu velingara kolda fuladu a ñamanari bafata sare demba wulli weste sare suna sare gueɗa kon waktu yoni hato kanape e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal a jagorɗo ndema mo leydi Sénégal Ali Ngoye Ndiaye ñalawma hanki o to jaam ñaajo jaɓɓima toon ballal timmugal iwgal e leydi Maroc ko fati banggue engrais gam wallide remoɓeɓe leydi Sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo awamaje kadɗe leydi ndi yaltini hanki ɓattaki mum holliti haadi awde e maje kadɗe ɗe lingu wiyetengu duddu ni awdengu walla yeydengu ñamdengu nde tawno ngu wona hewgu cellal no feewi to leydi Mali wona nde suudu sarɗoyeji ndoɓe mbiyata laamu hakkude woni CNT ñalawma hanki o ɓe lawɗi ni wona nde batu jagorɗe colonel Assimi Goïta 2 octobre ko wino wona nde koninkoɓe leydi ndi to banggue police ma watte darde militaire en to leydi Guinée Conakry seppoji hanki gulɗi jaw e nder leydi ndi jeeyi sababu suko goto wasi fittadu muɗum to leggal bitegal kaluma hewɓe nangama to leydi Tchad ñalawma hanki o ko ñalawma ñirɓiniɗo no fewi ɗum ko caggal nde landaji lundo eri seppude gam salade laamu Mouhammad Idrissa Déby itno ha tenti ko joƴƴina yo ardi to leydi ndi duuɓi ɗiɗi jeeyi sababu ha capanɗe joyo neɗɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana wina to Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger Malawi RD Congo kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena makko ceerno Djiby ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno Djiby ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno Djiby ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibrome doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno Djiby ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby ko bawɗo listihara dokkatama ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno Djiby ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno Djiby ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde e ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby mbadden danɗo faade makko
musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko gorel teyya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɓandu muma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji joguiɗo sukara e ɓandu muma mo ɗaɗi mum cokki ha gorago mum usti jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi yetto site internet mo gorel teyya janggana hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya woto woɗɗo ko ni henna so tawi gonɗa koto leydi Mali to ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambi jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jembe jokkodirta koye Amadou Thioɓana mbatta ko 00221 77 428 85 88 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Gayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teyya ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keɓlaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garduɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue diaw e gardegol Harouna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tonggode mabɓe ma heɓen ko laaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗo joni joni so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko faabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keɓlaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase goo yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde noto mon ɓosooje to lowre mon e YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba so tawi on jeehi YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni weltare TV ma on jii toon tengade mon ne winda weltare ɓiɓɓe fulɓe mbaɗon abonné ma on jii kala ko waɗata e nder weltare TV ma on mbewa yebde ɗum no jiɗirɗon ni hayso on momti leppi mon nati mon ko way wonde kala ma heddono mon toon to lowre mon a YouTube jagorɗon ndema mo leydi Sénégal woni Ali Nguy Ndiaye ñalawma hanki o toon to jamñaaƴo jaɓɓima toon ballal timmungal iwgal e fedde wiitede OCP taw ganduɗa koto Royaume leydi Maroc wallidde leydi Sénégal to banggue ndema kono kadi ɓe balliti kene tolno e ujunnaje 10 tonnes engrais woni complexe ne wonde kadi 15 ujunere tonnes engrais taw ganduɗa ko faati e banggue joguiɓe ndema tokosa gam yidde ƴellidde ndema e nder leydi Sénégal siftinɗon kanko Ali Nguy Ndiaye jagorɗo kesso toɗɗaɗo to banggue ndema guila wa ari omo himmirani hirjinde ndema kono ni kadi yilloyade yogay nokkuji demirɗi ngam oɗo saha hollirde kanko hoore makko demowo so tawi kay o yi remoɓe walla yiɗɓe remde ko ɗum woni darde ndewo darani ngam wallodirde tawtorama wonande dokkirgol ɗen kaɓirɗe wonande kadi dokkirgol oɗon engrais wonande ambassadeur mo leydi Maroc biteɗo Alhassan Nasari taweteɗo e nder leydi Sénégal jagorɗo collectivité territorial Mamadou Talla waɗi balle mawɗe no fewi ɗen balle noon waɗi ɗuma koye ndeɗo henna yontere toon to commune mo Sinthiou Bamamɓe faynma to banaje taw kadi ganduɗa ko sukaɓe janggoɓe duuɗe jangguirɗe ha e sukaɓe janggoɓe école aji kala keeɓi bikuji kayeji kereŋaji ardoise uji cartable uji gam ɗoftude sukaɓe ha ɓuura wawde janggude nde tawnoɗo saaha ko saaha musto no fewi wonande jinnaɓe hewɓe nen donka dañde wonande no codirani sukaɓe men kaɓirɗe gam yaade cuuɗi jangguirɗe jeeyi sababu o waɗi hen balle mawɗe no fewi kono ɗen balle haɗani tan e ɗen sukaɓe yahoɓe école aji yettima ɓen sukaɓe janggoɓe duuɗe Qur'anil Karima gam addude noon defte Qur'ana defte Sariya defte Lugha ko noonne kadi en wonde daage walla ni mbiyen leece ɗo sukaɓe potata wawde lelade ɗum noon ko ɗoftude duuɗe ɗe kala duuɗe jangguin français kaɓe jangguin Qur'ana kala tawtorama dokkirgol wonande ɗen kaɓirɗe juɓɓuɗe halifaɓe diine e aada taweteɓe nder commune o kala kolliti hen weltare mumen mawnde no fewi jonde wattore jeeɗiɓire koɓe mbiyata édition ko fate banggue forum nden ka e kisal Afrique général Mbaye Cissé waɗi hanki jonde mum nden jonde o joɗoɗi koye jaydiyankoɓe gam hollirde jaydiyankoɓe nden jonde tijjande nogas e nayyi nogas e joyyi nduɗo hen lewru octobre toon to jamñaƴo taw kadi jonde ɗe faati koye jaam e kisal e nder Afrique yaltinde toɓɓe ɗen jaydiyankoɓe ɗe poti janggude paama ko ɗeɗo henna toɓɓe jogori haalede toon koye ɗeɗo henna toɓɓe goni battede toon gooɓe jiile nde tawno so tawi ɓen jaydiyankoɓe kumpitama kañumen ɓurata wawde lowde e hakkillaji yimɓeɓe ha ɓuura famde ko jeeyi sababu nden jonde kene tolno e temedde nayyi wonande bismaɗo ma ar tawtorede hakkude loni Union africaine wonande leyɗele kewɗe ma tawtore ɗen gueɗe kala gam yurnitade nden ka e jaam e nder leyɗele Afrique ko fate banggue jangde to Rosso Béthio wi maire wuuro maire commune o wonande biteɗo Fally Seck ñande aljuma hande nde udditi demuɗe muɗum lycée kesso ngarɗuɗo mo ganduɗa hayre mum fawno ko 16 octobre 2021 guila nden noon sukaɓe hewɓe taweteɓe to Rosso Béthio ma jaaha ken wona kilométre uji 50 gam yaade to lycée oɗo saaha noon ɓattitimamaɓe ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi caggal dumunna juɗɗo tampere e nangue warñede kala yaade kene wona kilométre uji 50 gam ɗaɓɓoyde
gandal on lycée udditi demude mum subaka hande o holliti ɗum wonande maire commune mo reso a becco ha joni koto Sénégal keddoɗen gartaɗen koye dawrugol hebanade sumgoji 2024 eɗen gandi tan oɗo saha koye luumaji mawɗi ɓe goni wonande yaadiɓe landa Pastef hanki puɗɗima activité ji mum toon to Foundiougne ngam oɗo saha yewtidde sukaɓe hewɓe wadde demal e demal galleji e guure e leeɗe kala andinde yimɓeɓe sumgoji payaɗe ɗi hol fandare mabɓe heena ɗum woni oɗo saha koɓe gummini kamɓe ɓen yaadiɓe Pastef woni gardiɗo mabɓe Ousmane a Sonko ha joni koye on fannu keddotoɗen wonande yontere yawtunde Ousmane Sonko yaltinino konnguli mum ko fati banggue gaz taw kadi koye société Petrotim société Petrosen wonande wiidemo oɗon société ko jogui e nder wonande on société ko tambi timmani hay 10% gardiɗo Petrosen hanki yaltini konngol wo holliti Petrosen ko société temedere dow temedere Sénégal kala ala ko jilli hen koɗagu ni juuɗe goɗɗe haydara kala hen ko miijiɗa ko Sénégal kanko hollitino tambi ɗum koko wona Sénégal ko jogui hen timmani hay 10% on noon yeddi ɗum ha memi leydi jeyeten ko toon to Kédougou wuuro wiyetengo jikkoto ɓe noon pinirani seesa caggal nde bandiji jeeɗiɗi naate wuuro ngo ɓeɗa cani haydara kala kay boutique walla joguinoɓe téléphone aji ha tenti bijouterie ɗo rewɓe yontaɓe kewno yaade ene coodoya kanŋeji ceenuji men foof ɓe ɓe ɗaccani en haydara caggal noon nde ɓen jeehi ko nden ɓe mbawi jokkodirde e dadiɓe nde ɓen gaari nder oɗon nokku tawi kam ko ɓen wannoɓe ngal baɗal jeehi oɗo saaha luskoji a guddittama hena toɓoli kewɗi jippinoɗi ñande alarba jawtuɗo heno to Kaolack ko lekki ɓaw makko no feewi kin yani e galle goto mo ganduɗa ne wanno ken wona capanɗe tato neɗɗo hen nogas jeeya ko toon to Guinée Bissau ko ɓen dañi gañade hena nawama to hôpital ɗum wanno ko toon to lewna kono koɓe gañiɓe hena gañanɗe noon ne caɓori a seeɗa ne mbi yimɓe tan nde ndentoto toɓoli sene garda e keneli leɗɗe mawɗe kala cati mum poti ko soppede so anden so yani e galleji walla e neɗɗo heewi ko bomde ɗuma bomare sattude no feewi ha joni keddoɗen koye Sénégal caɗele ko fate banggue leydi hakkude keerol leydi Sénégal kame Guinée Bissau frappe France dégage erima hoorejo leydi Sénégal kame hoorejo leydi Guinée Bissau nde ɓe daroto hen wonande oɗo saha mo gonɗen finoɓe toon to keerol ne poɗodira caɗele leyɗele ɗum ko gila tan 2006 ha yetti oɗo saaha mo gonɗena to Diourbel suka debbo mo duuɓi 13 jaltuɗo aduna kam woni biraɗo to Guénale Cheikh biraɗo to Guénale Kera Cheikh on noon wira taw kadi alda e yamirore procureur yamiri hanki yo ɓandu makko ubbite tawtorede sapeur pompier police ngam luskoede waɗede hen wirno guel cukalel ko mawnuma ba mum guel cukalel toon to Guy oɗo saɗon luskoji luggi ene mbaɗe hen caggal jinnaɗo mum cukalel guel dewel hollitino ala ko yaadi e birnugol guel cukalel ko alda e yamirore ni kayit ni andude ko yaltini guela aduna jeeheten koto banggue Italie Sénégal me ɗiɗo mbasi pittali mumen woni suka debbo Sénégal naajo mo 27 ans duuɓi nogas e jeeɗiɗi ene wonde nene mum mo duuɓi capanɗe joyya e jeegom kanko suka debbo jaara duuɓi nogas e jeeɗiɗi o wiyete ko Maymouna Gueye kanko dognanno oɗon oto mo ganduɗa mo dossier mo oɗon oto mo dognanno kanko e nene makko gonduno ɓe natodiri koye oto goto kamɓe noon ɗiɗo ko ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe ɓe jani koye oto mo Audi A6 dognanno ɗum ko gorko mo duuɓi capanɗe 4 on noon ne tawe to hôpital ene fuɗɗi saɓorde kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbasi hen pittali mabɓe kamɓe ɗiɗi ɗum waɗi ko ñande alarba jewtuɗo sanga 17 heures juulal a takkusano weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelde duwaw dendagal ɓesguji mabɓe kala Dakar oɗo saaha teskama ñaw biyeteɗo tuberculose koko ɓeydi layde e nder Dakar région muɗum 2022 oɗo tan kene tolno ujunnaje jeenayo e temedere capantati e ɗiɗo ka woni ko yiita e nder région de Dakar to banggue ñaw ko ñaw oɗo hen biyeteɗo tuberculose
temedde jeetato e nogas e ɗiɗo tawa koye suudu safara ndu geeji wayi kono kadi teskama caggal wonande Dakar teskede kewgol oɗo henna ñaw biteɗo tuberculose caggal mum teskede rewi hen ko Thiès Diourbel Ziguinchor nonne kadi Kaolack rewi hen Kaolack jafuɗon rewi hen Kaolack Saint-Louis Kolda Fatick Tamba Matam rewi hen Matam ari lawol battugol sappo e goo gam teskede ɗo henna ñaw ko ñaw kewɗo no fewi saabu sa yini ɗon ɗojja duumigo duyngo ha tenti noon jamma haɗamo ɗanade becce ɗe gona e diwde musde wecce ngo wona e musde yo yawo ƴewtoyo hoore makko jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe holko kewi toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar weltare TV on calminama on juurama kabruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor lycée Lindiane o dey ina wonde caɗele e ɗeɗo balɗe fof dukone dukeje ƴaaka ina wayno miiri mabɓe o moɓe mahata o nde ɓe mahi ɓe kandir fof soɓe pini ɓe tawat ko helama ɓe jaggi helɓe ɓe noon mataw waɗi haare toon ha police ji naati toon beddimama ɓe garnatuji ɓe mbi oɗo lycée nde roɓe laaɓe goni ɗon nde hay goto suusa joofa toon fiɗindu so wona lycée o kamɓe mbanno toon joni noon ɓeɗo gari hoɗɓe toon ɓe mbi yoɓe ittu miir o koye leydi mabɓe jeeya ɓeɗo noon mbi ittani ɗum woni haala jamma e ñalawma ronka ko yo gas hakkude mabɓe eɗen gandi mool walla mbiyen awoɓe wonɓe ɗo e ñaguis kamɓe de ɓe gullitima ɓe mbi maayo ngo hay hunde ɓe dañata hen liɗɗi joni noon hol golle ɗe ɓe poti gollade kadi ɓe noddi laamu ngu ballal yo walluɓe kono laamu ngu ne wayno yeccitakiɓe joni ɓe ƴeewni gawirɗe mabɓe ɓe donki dañde liɗɗi moƴƴiɗi ɓe gawata ɗi ɗum noon yo laamu ngu wawa yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen gandi ISRA kamɓene ɓe balliti produit ji holɗum ko wayno poudre uji ɗo e nder Ziguinchor e Sédhiou e Kolda leɗɗe mango ɗe ina wayno ina waɗi kuulon ina naata hen ina ñaama ina bonna leɗɗe ɗe ɗum noon ISRA weddimama ɓe tottiɓe holɗum produit ji ɓe mbawa wallitorade pour beele leɗɗe ɗe eɗe mbawa dadde e konɗo ñaamon jamma e ñalawma simmande ballotonaɓe dey eɓe wayno ɓe duñi jungo e poos kamɓene affaire école aji ɓe gaddi ballal mabɓe 1 million e temedere capanɗe nayyi ujunere ɗum noon ko osé simmande waɗi ɗum ɗon pour ɓe mbawa wallitorade école aji ɗi gila e holɗum miiru ala hen école aji ɗi mbaɗi miiruji kuura e ndiyam e duusuji fof moƴƴani hay hunde beele eɓe mbawa wallitorade e oɗo kalis ɓe mbawa gollade ɗiɗo école aji eɗen gandi Sédhiou ne wulli holko wulli ina wayno wi école aji huɗode nan toon ne keddiya keewi ɗum noon ɓe gulli yoɓe mbaw faabede ko ɓuuri yawde e yaccade beele ɗum ne ummo e nder département mabɓe Ziguinchor de ina wonde caɗele holɗum jangguinoɓe ina wayno jangguinoɓe ɗe manki oga banggue ɗum noon gila e tooɓo kadi yiyantugo ɗo heccangi toggo ngo kadi addi caɗele école aji ɗi e jangguinoɓe kadi ina manki ɓe gullitima noon yo laamu ngu wawa yeccitade ɓe walla ɓe e jangguinoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade fodde jangguinoɓe nogas e joyo ina manki ga e nder département o e diwan o ɗum noon weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mboto kabruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkondude Sar Abdullaahi Saar yalla koye wande jaam Amadou Ishaqa Kebe Ziguinchor sen gewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi o holliti ñaw biyeteɗo coronavirus nana tan ɓeydo e nder leydi ndi e kala saaha o holliti kikiɗe hanki o ko temedde jeenayo e capanɗe jeetato e goho woni ƴewdaɓe ko nogas e jeenayo tawani gonde oɗo henna ñaw capantato keeɓi cellal men kono holliti wayri wadde jaltuɗo aduna taw jeeyi sababu ko ñaw coronavirus kono kikiɗe hanki o ɗiɗo mbasi hen pittali mumen taw jeeyi sababu ko oɗon ñaw mo coronavirus jagorɗo wonande ko fate banggue gaynaka holliti ɓe nangui kene tolno e tonnuji 10 taw ko guertoɗe galas ɗe happu men gasine waɗa e nder camion
ɗum koye lawol faade attar wonande jagorɗo gaynaka holliti ko brigade douane taweteɗo e lawol ak juge ko ɓen mbawi nangude ɗum o erima noon wonande finoɓe nder leydi ndi ne ɓurata rentade wone guertoɗe kande yimɓe darata happuji ɗi no moƴƴi nde tawno guertoɗe ne jogui tan happu mo ɓuuri wawde joɗade so diwi ɗon natti wonde hunde rokkore neɗɗo cellal nde tawno ko tewa wonko waɗa hen so yettima no foti hadde ɗo tan ko ɗon foti hadde kono woni yimɓe so happo fandima gasde ne kewi ittude nawa yogay nokkuji yimɓe ɓen ɓe paalaka wonande happu gonda tan ko yo ƴakku tew taw ganda oɗon tew guertoɗe walla bawɗo wonde kala janggo ene wawa rokkudeɓe a caɗɗele jagorɗo awo ma jekkaɗe leydi Mauritanie yaltini hanki ɓattaki mum jertinde ɓen awoɓe yeeyoɓe e sodoɓe wonande awde e yeyde e sodde lingu ganduɗa ɓe mbiyata faga lingu mbiyata faga so tawi koye inɗe meɗen ɓe mbiya ɗum duddu ngu lingu kam mataw ko lingu tan mawnu ngu reedu no fewi kono lingel daɓɓel ngel reedu mawdu mi anda no ngu wiyete no fewi kono kam ko duddu ɓe mbiyata ɗum kono kadi to banggue scientifique en ɓe jogini ɗum inde wonde nde ɓe mbiyata ɗum la gauche place ɗum noon bawɗo foof ene wawi rentade holliti ngol lingu wona hewgu cellal no fewi so tawi neɗɗo ñaami ene jeeya sababu dañji ɗum caɗele mawɗe no fewi kikiɗe hanki o tambiɗo konngol gouvernement leydi Mauritanie o holliti wonande budget ko fati banggue ndiwowa ka leydi Mauritanie milliard uji ɗiɗi koppreje uguye kese ɗe ma ɓennu ɗon ma yahoy ha milliard uji jeegom koppreje uguye kese ɗe gam ƴellidde faggudu ndiwowa ka leydi Mauritanie autorité Mauritanie Abdullaahi Wuld El Hassan caggal jilluji makko waddemo campagne nder leydi ndi kala findino jertino ko fati banggue cumoli laddeli o holliti ɓoyata kuulal cattugal ma yaltine fawe e dow yimɓe ɓen sumoɓe ladde kala cumɗo ladde so tawi naggama yo andu kam kala ko wawi heftade ɗum kañum tooñi hoore mum nde tawno o holliti huuɗo ko ngaalu kulle gonɗe nder ladde ɗe ko ngaalu ko nonne kadi ndiwri ko weyata kala ko nonne kadi ko ngaalu so tawi cumu waɗi nangue wuuli jeewa kala ko weeyi ɗon mayat kulle ɗe mayat kala ko ruɓata mayat huuɗo ko mayata teni kadi hay awdi huuɗo ko e hoore mum mayorat lawol gotol ɗum noon ko warde pittali dow pittali taw kadi ganduɗa ko gurdama timmuɗam wonno ɗon Oran énergie ɓe kolliti ɓen yiilatonoɓe woyndu ngaalu ngu uranium ceer ɓe kolliti ɓe gayni gasiri mabɓe tene kadi ɓe keeɓi ngaalu timmugu ngu ganduɗa ene wawi timmude kene tolno temedde 8 livre kala hittade taw ko uranium ceer ɗum noon koye ngaaluji leydi Mauritanie wonande Oran énergie ɓe kolliti ɓe jettima ɗo ɓe jinno yettade ɗo hen to leydi Mauritanie keddotoɗen ha joni gartaten ko fate banggue leydi Mauritanie kakkude muɗum ko fate banggue jeereji to leydi Mauritanie keddotoɗen ma en garta e oɗon kabaru mo leydi Mauritanie galle mawɗo leydi ndi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki rokkiri jeenari teddungal wonande gardiɗo ulamawu en kono ne kadi association anduɓe julɓe kala taw kadi ganduɗa kam woni gardiɗo ligue walla mbiyen koolaɗo kuuɓal ligue musulman mondial kala woni Abdel Karim Al Issa caggal nde waɗi jillu makko e nder leydi Mauritanie ñaguima yafuye kabaru ne lelorini to leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie Jeune Afrique holliti wonande roi Mohammed VI mo Maroc holliti ma tawtore jonde taw ko sommet arabe jogorde yuɓɓinede ɗiɗi lewru fandu to Algérie ɗum noon wonata koye kawisaji mawɗi no fewi saabu hakkude Algérie kame Maroc lamɓe mabɓe gona tawdiroɓe ni yadirde holliri ɗum ko Jeune Afrique to leydi Mali paaɗen finoɓe to gawo jaltini batukoji mumen gam erade laamu leydi ndi ko ɓuuri yawde
nde wallata ɓe nden kay kisal timmuka nde artata toon to gawo ngam teskede jangu nana tan ɓeydi hewde ko fate banggue natirde gawo ɗum ko caggal jangu mandogo ñande alarba jawtuɗo henno kene tolno e sagataɓe jeeɗiɗo mbasi en pittali men taw ko tambinoɓe nden ka e kisala poste contrôle nokkuma mbiyata wabariya ɓe kolliti e kala saaha gawo ne heɓa jangoji ɗum noon ɓe jiiɗi ko peeje timmuɗe kene tambo nden kay kisal nokku o nde wawata toppitede ha arta beele jaam duumiɗo wawa artude toona wattude place police militaire wonande ɓen dadiɓe hinde police beele keeɓa martaba militaire ha ɓuura wawde jokkude golle mumen woni nokkuji nden kay kisal yaltinno gon miijo koye batu jagorɗe 5 octobre 2022 darduɗo hen nan lewru colonel Assimi Goïta yaltinno ɗum CNT ko suudu wonande laamu hakkuderu sur sarɗiyeji ɓe lawɗini ɗum ñalawma hanki o ɗum jeeyama e kuulal leydi ndi ɓoyata maɗum laato e ndera leydi Mali kala to leydi Mali keddotoɗena leydi Mali holliti ma ɗoftodir e leydi Guinée Conakry ɗon ɗo Guinée woni e sappanede ko fate banggue yowre sattude walla mbiyena embargo cattuɗo ɗum ko caggal nde laamu leydi Guinée ha hande sali hollirde CEDEAO hol happu koɓe jooɗoto e laamu taw wona tan duuɓi tati ɗiɓe kalno ɗi laamu leydi Mali holliti wonande Guinée ɗoftino ɗum ɗon ɗo yaranno e caɗele mawɗe no fewi caggal nde yowa taw yowno ɗum ko CEDEAO kamɓe ɓe kolliti maɓe ɗoftodir e leydi Guinée no fotiri ni kala ñalawma teddiniraɗo soɗade saɓeɗen gandi woni yimɓe gona soɗotoɓe juuɗe ha laaɓa paflat tan ndi juuɗe mum seeɗa e ndiyam taw cegui ne juuɗe tunwi juuɗe ne tunwi heddo joomum ne ñaama ene waɗa hen gueɗe goɗɗe taw ganduɗa junggo foti sodorede ko sabunde ha laaɓa nde tawno kañum tamata ko fayata nder reedu ɓuuri ko sellude kala ñande 19 octobre ko ñalawma windere nde kala sodorade sabunde ɗum yuɓɓinama to kaayi kitta wonande duuɗe kewɗe to banggue jangguin français keeɓi caabune coodor kon beele sukaɓeɓe mbawa sodade juuɗe mumen ha laaɓa wiye ceera nde tawno laaɓal woni kala ko jiiɗa sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry seppoji gulɗi jaw hanki mbaɗi to Conakry yo gay nokkuji hakkude seppoɓe kamene wondi e force de l'ordre FNDC ko ɓen erino goɗon seppo suka gorko goto piɗanoɗo kural wasi fittan to kilni goto to leggal kaluma kono ɗum ko hewɓe naggama hen kono kadi joyo gañima hen ɗum ko caggal ha hande nde colonel Doumbouya hollitani ɓiɓɓe leydi ndi no foti oɗo saaha joɗoto taw koye happu nandiraɗo taw wona duuɓi tati ɗi oɗon haali ɗi sen gewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena kono Côte d'Ivoire hoorejo jagoɗo leydi ndi woni Patrick Assi ñalawma hanki o fawi tuufere taw ko tuufere adide wadde isine mawɗo no fewi taw isine o ko transformation ko fate banggue cacao ha watta waɗede traité nder leydi ndi soɓeɗen gandi leydi Côte d'Ivoire ne rema cacao kono fewnata chocolat oɗo saa noon yiddeɓe ko wattude fewnude ɗen gueɗe e gueɗe goɗɗe kala e nder leydi ndi ha ɓuura yadde jamanu jar koppreje batteɗe hen ɗe ma yettoyo 93 milliards koppreje franc CFA taw ganduɗa koye hectare uji 9 ɗum waɗata ko toon to San Pedro ha ɓuura wawde ƴellidde faggudu leydi ndi accident musɗo hanki baɗɗo to leydi wonande Côte d'Ivoire ko mini car goto moɓe noddita gabaka e lawola bonno e lawola banwa taw koye lawol soma ko waɗi yimɓe jeegomo wasɓe hen pittali men yimɓe hewɓe gañima hen nawama to cuuɗi safara to Burkina Faso capitaine Ibrahima Touré subaka hande o sanga 10 heures ko nden dari e yeeso ɓiɓɓe leydi ndi suuti junggo wondi wonande ma jogoro leydi ndi jaam e kisal e peewal e deejere kono kadi ma ɓeydu sembe mum to banggue koninkoɓe leydi ndi ittude mette ɓiɓɓe leydi ndi kala fonda ɓiɓɓe leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi kala gonay jaam o laatima hande o wonande président Faso ɓiɓɓe leydi ndi kala to Niger hakkude mum e bene hewɓe finoɓe keerol hakkude Niger kamɓe bene taw koto banggue Niger ɓe kolliti kulhuli mabɓe mawɗi no fewi ɗum ko caggal e kala saaha joguitiɓe armeji nataɓe bene mbaɗa janguji mumen
ɓe kolliti so tawi won rewoɓe ɗon kamɓene ene gasa gure mabɓe ma meɗ yanede Mouhamed Bazoum weeɗi jungo faade leydi Benin nde ɓe mbaddata jungo e faandu gam sembo linde nden kay kisala keerol mabɓe habtade ɗiɗo hene corduɗi saha kala yahoɓene mbaɗoya janguji mumen to leydi Tchad ñalawma hanki o ko ñalawma gulɗo jaw ɗum ko caggal nde lundiɓe leydi ndi eri seppo mango no feewi nder leydi ndi tugganma subaka ha kikiɗe wuli jaw ɗum noon ɓe cali ko laamu Mouhammad Idrissa Déby Itno mo ganduɗa toɗɗitaɗo yo ardo leydi ndi e mbaadi transition kene tolno e duuɓi ɗiɗi ɗum woni koɓe cali hanki noon sukaɓe hewɓe jippima e booli hakkude mabɓe e force de l'ordre woni ɓen tambiɓe nden kay kisal piyande e kure kala cokkama e ɓen ɓesguji leydi ndi seppannoɓe kene tolno e 50 fittandu heddima e nde wolde hanki kene tolno e 300 neɗɗo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi kono kadi yimiyanke kelme rappeur